bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande ko o jamma pattam lamo mo ganduɗa enen kala en kawriɗo e nokku en wiye ravin mo Guédiawaye wonko saabi ɗum noon haaloɓe pular mbi kala ne jiiɗa mawɗo ene metto hakkude peɗeli mum tawan ko nebam walla sukara wona mere addani en accude galleji ɗi cuuɗi ɗi daɗuleji ɗe e ɗoygol belgol ngol garɗen ɗo henne e damal ravin jamma hande o Vendere TV en anni wadde hen ko weɗɗa yaadude Oumou Siba e mo ganduɗa kañum woni Sara Bal wadde hade mi wadde hunde mi rokkat Oumou Siba haal min tigui rigui oɗo jamma hande jamma pattam lamo mo tawtora e Saydou Ba ene waɗa soirée culturelle taw kadi ko édition 2024 holno yiiri ɗum en tant que animatrice holno jiirɗa gueɗe pattam lame ɗe Saydou Ba waɗata ɗe ko noon tigui ko weltanade yeeɓiyankoɓe Windere TV kala jeeɓowo Windere TV tan mi weltanimama no fewi hande noon ko jamma pulago jamma mo ganduɗa ko bandiraɗo gorko tedduɗo bandiraɗo gorko mo ganduɗa machallah enen foof eɗen gandi darde makko e leñol ngol hande konko darni en ɗo henna ɓe mbino kala ko dilli ko ɓuuri ɗum hewde doole ɓe mbi so fowru ŋuuñi yo bandum jaawa hadde ko ɗum addi en ɗo henna kadi eɗen gandi jamma o welnata ɗum ko Abdou Camara sehilam mbaɗam gorko guiɗam ɗum no hande jamma o weɓata jamma o weɓata en jahat ha nokku en wiye Kasga Dongel Diadji tawen toon Sara Bal Dieynaba Thierno hande oɗo jamma ɗo e damal ravin holno cikkiriɗa hande sa yeehi nder ko poɗɗa tawde toon e gueɗe pattam lame ɗe ganduɗa ko nalankoɓe jogori wadde ɗum kono jogori hufde jamma o ko mo ganduɗa kañum woni Abdou Camara no Oumou Sy wini kono waɗi organisé ko Saydou Ba taw ko animateur ngana jamma o no jogori wade hande eyyi ko ardi fo mi salmini yeeɓiyankoɓe Windere TV mboɗo wiya on kadi bisimilla moɗon e yewtere meɗen gaare dinguiral hande machallah min ɗo e damal ravin night club mo Guédiawaye so wiyama ravin tan yimɓe fof ne gandi ko lieu mo ganduɗa gueɗe kewɗe ne juɓɓine ɗo hande noon ko soirée culturelle mo ganduɗa ko Saydou Ba waɗata ɗum organisé Saydou Ba woni holi on yimɓe fof ne gandi Saydou Ba machallah waɗi marqué empreinte muɗum e leñol pular animateur 2STV mo ganduɗa machallah hande yimɓe fof ne gandi ɗum omo waɗa soirée culturelle yuɓɓinantamo soirée o aussi ko Abdou Camara no mbiɗon ni machallah donc noon weeɓata mbaɗa wawi wiide hande machallah surprise aji kewɗi ma jiiye ɗo hennen ma yimɓe jiiɓe mbayri yiide walla aɗa nananno neɗɗo a meeɗa yiide ɗum hande sa ari ma yii ɗum donc hande dal ko retrouvaille mawɗo woni ɗo henne hande ko retrouvaille mawɗo woni ɗo taw koye émission moon gaare dinguiral taw koye Windere TV ala no min mbaɗata sona min wiyat kamɓe rewɓe yooɓe garda ɓe mbaɗa ñadam caméra o waɗa min suive hamin jaaɓe jettodir pokkite jehen jamma o hande jogorani manan webde en jeehi jamma o wona beeɓowo ko jamma mo ganduɗa bandiraɓe hewɓe ma keeɓ hen ko weeli ko weɗɗa ko rewi lawol tabarakallah machallah Abdou Camara ma waɗ ko weeli mboɗo andi Windere TV jogorani hedde hen caggal Oumou Siba kañum e Dieynaba Bal Oumar Doro Kumi hande jogori holluɗon ko hawni kon meeɗa yiide ɗo henne e ravin Windere TV ha yesso ko lawol caggalde keɗɗen Aliou Gissé mako ɗo vraiment lawol caggalde keɗɗen liw goɗa onen bismonen Saydou Ba joom 2STV Saydou Ba pullo jottaɗo caggalde gaɓaway fodonemo kene seɗen mbeɗa mbiyen ko Saydou Ba bisimilla ma Saydou Ba Windere TV Saydou Ba le grand monsieur newiɗo samani ɓernama lelo sababiyenaya yotan kono woni o juuti ɗum haɗa wajore Saydou Ba
Merci.